Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En puɗɗoriima innde Geno, jurmudeero, jurmotooɗo, jaafotooɗo. En njuuli e Nelaaɗo makko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En mbaɗi denndaangal hettiyankooɓe walla yeeɓiyankooɓe Piindi TV e kuuɓal. En mbaɗi ɓe juulmo wuuri e lewru korka ɓennuɗo. Onon kala oɗon njarlo, oɗon njaafo. Yo Allah hokku en taweede o sahaa, taweede sahaaji keewɗi, keewɗi. En calmini hilifaaɓe, en calmini hilifaaɓe aada, kono en njetti technicien ji meɗen, hono Ibrahima Combaan e Mansour Sow, lollirɗo Thiat. Onon kala on calminaama, kadi on njettaama. Noon kadi calminirten hono miñi men, walla ɓinngel men, mo keewɗen waddude e émission Njanngen Pulaar, hono Elimane Ngaydo. En ngari hannde kadi humnude aadi hakkunde men e yeeɓiyankooɓe meɗen. Ñaaganaaɗo ɓe kamɓe kala, wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi fof, jam e kisal e maɓɓe. Elimane Ngaydo, jam ñalli. Jam ñalle ma, Baaba Hammat. Mbiɗani, e kadi en calmini banndiraaɓe heɗotooɓe men ɗo e nder leydi, haa e caggal leydi, kamɓe fof en mbiyi moƴƴere kisal wona e maɓɓe. Mbiɗani en mbaɗa ɓe njuulmo wuuri e lewru koorka yaltaandu ndu. Kala ko rewa heen Allah, yo Allah kadi jaɓan en. Ko tahra, yo Allah yaafo en. Eno mbiɗani, salaade aadi ɓuri firtude aadi, en pirtaani aadi, kamɓe ne kadi ɓe pirtaani aadi. Ngam yeewtere men Njanngen Pulaar nde Piindi TV addanta ɓe kala e ngannduɗaa hoore ma sahaa, walla mbiyen lewru fof laabi ɗiɗi. En njetti kadi ngannduɗaa hoore ma technicien ji ɗi, ngam kadi kamɓe nannguɓe kaɓirɗe, en mbiɓe kadi ɓe mbeltaniima kamɓe fof. En mbaɗi ɓe kadi kamɓe ne juulmo wuuri. Eno mbiɗani, Njanngen Pulaar, juuɗe fof en njahat kadi, njehen kadi e defte ɗe winndiyankooɓe mbinndi, taw ko defte baɗɗe faayiida. Hannde noon, Baaba Hammat ko gooto e ngannduɗaa hoore ma, winndiyankooɓe, ɓe mbiya yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, woni Yero Dooro Jallo. Deftere makko wiyetee Nguurndam Neɗɗanke, e ngannduɗaa hoore ma ko hannde, ko e ndeen deftere njahaten. Ƴeewen heen jubbannde nde mbaawɗaa jubbande en, ngaren, e so a tawii haa woɗɗi, ngaren kadi e naamne, ngam kadi banndiraaɓe kadi ngannduɗaa hoore ma, kañum en ne kadi, no keewɗaa wiyde ni, kala kadi ko ooñii heen, ɓe mbaawa en kadi ngannduɗaa hoore ma saatanaade en ɗum. Noon waɗde hannde ko deftere Yero Dooro Jallo, woni Nguurndam Neɗɗanke. Baaba Hammat, holto naatirten e deftere nde hannde? Eyi, Elimane, a jaaraama. Ina wayno naatirten ko lahal yiiti mbeɗu mum. Mese ɗo ko lahal haaldeteeɗo walla ko yimɓe kaaldetee? Ɗo ko yimɓe kaaldetee, kono ene takke lahal yiiti mbeɗu muɗum. No mbiɗa ni, en ndoniima Yero Dooro Jallo, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, nde wonnoo ko neɗɗo wittiyanke, kadi ko jiitu, ko bittuɗo mo yiiti. O wiyi e deftere makko e winndannde Lahal yiiti mbeɗu mum, meeɗi waɗde suka debbo gooto biyeteeɗo Kummba feeñi e yonta mum. O lolli, o lolliri yonteede e tinɗe hoore mum. O teeyi, o yaaji hakkille, o maandi konngol. No haala ardi e makko fof, omo faama loowdi makko, loowdi makka. Ko ka roondi e ko mo joofi. Ndeen o yonti naatde hoɗande, jinnaaɓe makko ndokki mo ɓii bapaaño makko lollirɗo puuyndam e muukaade e famɗude ko faami aduna. Dewgal ngal ronki feewde, ɓe ceeri Kummba diwɗi. Yontaaɓe leydi ɓe fof puɗɗii ƴamde gila edda o joofaani. Kono Kummba wii ɓe, njehee haa edda joofa. Ndeen jiɗɗo mi fof ara min kaalda. Ndeen edda o joofii, ƴamooɓe ngari haa keewi. Kummba wii ɓe, oɗon nganndi njaltumi ko e suudu ɓii bappaajo am. Yaltinaani mi ɗoon añde mo. Yaltinaani mi ɗoon holde walla heyɗude, walla sabu makko ronkande mi huunde. Yaltini mi ɗoon ko ronkirde hakkille makko, sabu miin mi yiɗaa e worɓe so wonaa joom hakkille. Ɗum noon, onon ƴamooɓe, Hoto mbonne jawɗeele mon e ñeeñɓe. Miin, ko miin e hoore am yewtitta yewtida e gorko biiɗo ina yiɗi mi o. Mi ƴeewa hakkille makko ɗo tolni. Te mi faltaaki galo e baasɗo, sabu mi waasaani. Gorko fof jiɗɗo mi, so arii won naamnde tan ɗe naamndotomoomi ɗum. So jaabiima ɗe fof, min kumdane ɗoon e ɗoon, mi ɗaɓɓiraani ɗum hay dara. Kono so jaabaaki, min njaafondira ɗoon e ɗoon. Kanko suka debbo o, o rutti capanɗe seteeji ƴamooɓe ngam ronkude ɓe jaabaade naamnde makko, haa ƴamooɓe kulti arde. Haa waɗi sahaa, Kummba neli sehil makko Baylo yo ar tafana mo kaŋŋeeji makko. Baylo o wi, "Miin de mi alaa biifuɗi." Mi haaɗa ɗo e winndannde nde, mataw a wasa jogaade naamnde ɗe aɗa naamndoo mi, etoɗen jaabaade. Eyi, ko noon, waɗde a jaaraama no feewi, a ari e lahal yiyti mbeɗu mum. Naamnal men gadanal, holko Kummba wi yo waɗane, e holko Kummba wi yo bammum soodan ɗum? Wona naamnde ɗiɗi ɗe. Eyi, Kummba wi, Kummba yiɗi ko tafaneede kaŋŋeeji mum. Ɗum Kummba yiɗi waɗaneede. Kummba wi ma yoomnu baaba mum so yehii kuɓeeje, addana mo ko Baylo o ɗaɓɓi ko. Mbiɗo sikki ko ɗum ɗo woni naamndal ma gadanal, e so tawii mi jaabi. Naamndal ɗiɗaɓal? Tataɓal. Tataɓal ngal, a haali. Awa heddi ko, ko bammum Kummba soodoyta ko. O anndaa ɗum, holmo holli mo ɗum? Ko Sammba holli baaba mum Kummba ko o ɗaɓɓitta ko. Ko yiilotoo ko, ko biifɗi, won wiyoo bifirɗi. Kummba soowri ɗum ndamndi nguurndi henndu, kuɓoori jayni. Ndamndi nguurndi henndu, kuɓoori jayni. Kuɓoori jayni. Kono ko ɗum woni ko Kummba neli, ɗum woni Kummba neli bammum. Kono baabiraaɗo anndaa, holli ɗum ko, holli mo ko Sammba. Sammba. Ewa. Kanko o soodi bifirɗi. Aɓe njahan to mo rutto. Kanko Sammba, o wi omo yaada e bammum Kummba. Nde ɓe njahata e laawol, aɓe ɓama, aɓe ƴetta laawol, aɓe njaha nde. Holko tagi Sammba wi bammum Kummba, miin e ma, hol e maɓɓe mino goɗɗo o? Taw kamɓe ɗiɗi fof koyɗe ɓe njahata. Holko ɗum firata? Bon, anndi Sammba naamndi bammum Kummba, hol e maɓɓe mafino goɗɗo o? Ɗoon, ko holi e maɓɓe fuɗɗotooɗo yewtude goɗɗo on, tawde laawol ngol ina juuti. Ɗum woni mafñinde nde. Hol e maɓɓe fuɗɗotooɗo fuɗɗude yewtere, ɓayde ko ɓe yaadooɓe, alaa sago yimɓe so ngoni ɗiɗo, o e haala, o e heɗo. Jooni hol e maɓɓe fuɗɗoowo haalde, o e heɗo. Ne wayno ɓe njehi kadi haa ɓooyi, ɓe ngari, ɓe njii ngesa mawba, ngesa ba ne fuɗi haa moƴƴi. Bammum Kummba wi woro ba ngesa mawni. Sammba yeddi mo, wi ba mawnaani. Hono Sammba fawi ɗum? Eyi, Sammba wiiri ngesa ba mawnaani. Ko ngesa so jabbaama e nde, so jabbere mum e ndemri mum yaaji, alaa galle, reenaaka, o wi baan ko mborjoowa, waɗde ba mawnaani. Ngesa, so jabba, hay so yaaji, jabbaama, remaama, alaa galle, reenaaka, baan ngesa mawnaani. Ɗum tagi mo Sammba wiide ba ko ba. Kono waɗde ba mawnaani. Ɓe njehi kadi haa ɓooyi, ɓe njii gesel tokosel, ene fuɗi haa moƴƴi, kono ngel yaajaani. Bammum Kummba wi kooni ko ba ngesa famɗi. Sammba wi alaa, ba kay ene mawni. Ko tagi Sammba wi noon? Sammba wiiri noon, ngesa hay so famɗi, so ina reenaa ko mawba, sabu kala ko waɗaa heen hisa. So ngesa, so tawi ko famɗi famɗi ko fof, so jabbaama, remaama, reenaama, kala ko daña, kala ko waɗaa heen ma his. Ɗum tagi o wiide ngesa ba ko mawba. Ngesa ba ko mawba, aba famɗi kono aba reenaa, aba waɗi galle. Eyi, ɓe njehi kadi haa ɓooyi, ɓe potti e Ɓe coyni safre nayi keewɗi. Baabum Kumba wi wuro ko ɗi nayi keewi. Samba wi mo alaa, ɗi kay keewaani. Taw kamɓe ndeggondiri, kamɓe kadi ndenndi jeeɗe. Holko tagi Samba wi noon? Eyi, anndi Samba wiiri noon. Samba, nde Samba yii sawru nayi ɗi, ko wi Samba, Samba wi sawru nayi ɗi ko seeɗa. O wiiri noon ko ɗi ngalaa kalhaldi. Nde wonnoo kalhaldi, ko kalhaldi ɓeydata nayi. Kala nayi ɗi ngalaa kalhaldi ɓeydotaako. Kala ko ɓeydotaako, ko ko ustotoo. Ɗum tagi mo wiide nayi ɗi ko seeɗa. Nayi ɗi ko seeɗa. Hay so ɗi keewi, ɗi ngalaa kalhaldi. Ngalaa kalhaldi. Wadde ɗi ɓeydotaako. Kala ko ɓeydotaako, ko ustotoo. Ko ko ustotoo. Kala ko ustotoo fayda ko gasde, wadde ɗin ko seeɗa. D'accord, ɓe njii kadi haa ɓooyi, ɓe njii kadi safre tokosere, nayi ɗi keewaani. Baabum Kumba wi wuro ko ɗi nayi keewi, ɗi nayi pamɗi. Samba wi mo ɗi kay pamɗi ene ɗi keewi. Ko tagi Samba wi noon? Eyi, Samba yii cepel nayi ɗi, ɗi keewaani. O wi ko ɗi keewɗi. Tagi o wiide noon, eɗi mbaɗi kalhaldi, eɗi mbaɗi kadi gaynaako. Nde wonnoo so tawii nayi hay ko ngoni seeɗa, so mbaɗi kalhaldi tan ɓeydoto. Alaa ko haali kadi ɗi ngonde e gaynaako, gaynaako o kadi walla ɓe walla kadi e ndeenka. Ɗin ko ɓeydoto, ɗin ko keewɗi. Eyi, kono, naamndal men gonngal, kanko Samba e baamum, e Samba e baamum Kumba. Ɓe njehi haa laaji maɓɓe joyi, ɓe ngari e caangol. Ɓe ngari e caangol ɗo, Samba wi baamum Kumba, "Aan kam ngol ɗo caangol ne ɓoortene paɗe. Caangol ne waɗi ndiyam. Yaa ngol ɗo caangol ne ɓoortene paɗe." Eyi, aɗa anndi Samba naamndirii mo ɗum. Wi ko, o naamndii ko mbele tufnde nde ina waɗi laana walla juuwete, tawde omo hersa, omo hersa, omo hersa mo. O yiɗaa ɓooraade e yeeso makko. Ɓayde mo ɗamini kay kanko o jogori wonde e sum baabiraaɗo. O fuɗɗii ko hersude baabiraaɗo. O fuɗɗii ko hersude mo. Gila o huwanaaka. Eyi, ko ɗum tagi mo naamndaade, mete ma ɓoortane paɗe. Hono ma ɓoortane paɗe. Eyi. Kam wona paɗe o haalata. Omo ɗamini dewgal hakkunde makko ko ɓaawal. Eyi, omo ɗamini. Eyi, nden ɓe ngari kadi, ɓe jeeyi, ɓe tacci. Yehi haa ɓooyi, ɓe ngari, ɓe njii dundu mawndu. Sa baamum Kumba wi koni ko ndu dundu mawni. Tan, baamum Samba, Samba wi kañum ndu dundu kay mawnaani. Taw dundu ndu ko mawndu. Samba wi dundu mawnaani, ko tagi Samba wi dundu mawnaani? Eyi, Samba wi dundu mawnaani. Aɗa anndi dundu waɗi ko leɗɗe maamaaje mawɗe. A faami de? Jooni noon wiyete ko mawɗo, mawɓe keewi ko gasde. Dundu noon, so leɗɗe maamaaje so ngasi, dundu natti, wadde wi ndu dundu mawnaani. Par ce que maamaaje ɗe, ko maayooje. Tawi alaa ko fuɗata les. Han? Alaa fuɗata les. Ndun dundu mawnaani, ndun ko tokoso. Ndu fayi koye maayde. Ndun woni koye maayde. Eyi. Eyi. Ɓe njehi kadi haa ɓooyi, ɓe njecciri heen kadi haa baamum Kumba. Jolɓini mo ɗo ɗon tan ɗo duppa. Wi mo, "Koni ko ɗum, ɗum de ko duppa ɗo de ne famɗi." Samba wi mo, "Alaa, ɗum kay ne mawni, ɗum kay ne mawni." Eyi, sabu ɗum, copoƴƴi ngontata leɗɗe mawɗe, copoƴƴi ngontata jaaɗe. So tawii, ɗo duppa ɗo, heewi ko heewi so toɓo toɓi, walla ilam ini heen, ko wonnoo e leydi ko fuɗat. So fuɗii mawnat, ko ɗum woni, ɗum tagi mo wiide ɗum ɗo ko ndu dundu ko mawndu, par ce que ko hankadi, ko mbirɗen naane ni, sukaaɓe maayat, kono mawɓe ngasat. Ɗee leɗɗe mawɗe ɗe maayat, kono ɗee ɗo, wona koye mawnude, lomtoo ko maayi ko. Ɗum tagi mo wiide ɗum ko ndu dundu Dundu mawndu. Eyi. Eyi. E kono, ndene kadi ɓe njehii kadi ɓe paandi wuro. Ɓe cooyni, maayɗo ene ronda, ene faada genaale. Jooni noon, kanko baamum, kanko Samba, o wi, "An kam, oɗo gorko doondaaɗo ɗo, omo wuuri walla o wuuraani?" Eyi. Samba wiiri noon, o wi ko so tawii maayɗo no woppi ɓiɗɗo, o wi oon maayaani. Maayi ko mo woppaani ɓiɗɗo. Ɗum tagi mo naamndaade, o naamndii ɗum baamum Kumba. Ko mbete oɗo maayɗo ene woppi sukaaɓe walla accaani sukaaɓe? Tawi ene woppi sukaaɓe, oon maayɗo maayaani wirni. So tawii no woppaani sukaaɓe, ko oon woni maayɗo. Ɗum tagi mo haalde ko haali. Kono ɓe naati e wuro ngo. Hanti gooto fof hanti ne yiɗoo ɗo fayi. Kanko Samba, o naamni baamum Kumba, hoto galle Saabunnde en woni. Ko woni, hoto galle Sabunde? Ko woni Sabunde ke enen nganduɗen tan ko no waɗe pehel nawe maayo walla wuppire? Eyi, aɗa anndi Bam Kummaare woni tan ko miñiraawo. Kono kala ko ɓay mo haaldata ko neɗɗo, ina anndi kam Sabunde. Anndi ne Pulaar wiya wonde sabunde wuppata hoore mum. Ko goɗɗo, ko sabunde wuppata ko goɗɗo. Wadde o namdi ko galle ñeeñɓe, mbiyete galle ñeeñɓe nane wuro he. Ko par ce que ñeeño, kañum kala dimo jiiɗa nana lolli, ko ñeeñɓe ndewi ɗon, kono ko ñeeñɓe ngoni caabune rimɓe, ɗum woni ko namdo ko kanko Samba. Ɓe naati e wuro ngo, Samba yehi fayi galle, ɗon Samba yehi fayi galle njaarigi mum, jippima galle ñeeñɓe. Bamum Kumba hooti addi ko ñalanoo ko. O haali mo wontuno e damal, e laawol o. Ko on haali ko fof, o haali ɗum Kumba. Jooni noon Kumba neldi, o wi omo nelda Samba neldal. Neldal ngal ko neldal kaamningal, alaa fof ko alaa e maggal. Nde ngal ari nde, ñeeño e hoore mum, koɗo o woni njaarigi Samba o e hoore mum, kañum wi ɗum ɗo ko mbalis. Jooni aan neldal ngal ko mbaawɗaa sifanaade, holko woni e maggal? Eɗen anndi, ko golle fulɓe nde wonnoo hakkillaaji mum ko jaaƴi. Hakkille jaaƴi, sono nelda, sono waɗa huunde, yo neldu ɗum joom hakkille jaaƴi. Kanko Kumba nde o felliti waɗande koɗo o, Hammadi Koɗu, o ko hirsi ko njawdi, omo nelda Samba. O sakki gorooje ɗiɗi, raneere e woɗeere, o fawi heen fantoore, o fawi heen kettel ina sinndondiri e raɗo, o itti kadi kettel gonngel ina sinndondiri e hoore ƴiyal, o fawi heen. O fawi heen giyal murtooki, o fawi heen ruboderde nagge. Ɗum ɗo won ko haalata. Mo neldi o ina anndi ko neldiraa ko, ɗum woni neldal ngal ko ɗum o neldi Samba. Wadde ngal ɗo neldal waɗata feere haa Kumba e Samba njiindira. Aha. Ɗum ko jamminoore. Ɗum ko jamminoore. Anndi, aynooɓe ɓe, so njehii ladde, ladde sukkunde, nde ngannduɗaa heewaani reweede. Ina jogii aynooɓe no mbaɗata haa ndefta e laawol ngol ndewnoo ngol. Ɓe ƴetta jaasi maɓɓe, ɓe coppa leɗɗe, ɓe lelna e laawol he. Ɓe lelna ɗo ɓe ndewi ɗo. Pour so ɓe njehii haa ɓe ngoɗɗi, so ɓe ngarta, ɓe ndefta kadi ɗo ɓe ndewnoo ɗo, sabu ɓe waɗi mantoore. Kumba, ko ngal pinal jibina, ɗum tagi mo neldi ko, neldi ko, mbete Samba ene yiita to hoɗi. Samba faami neldal ngal. Samba heɓi neldal ngal, faami ɗum. Samba nani yehi galle Kumba en. Neldal ngal, ko ngal ɗon neldal waɗata feere haa kanko e Samba haa ɓe jokkondira. Eyi, ɗum noon, holko saabi, holko ɓe nanondiri haa dewgal maɓɓe huma? Eyi, aɗa anndi, ɓe mbaali ko yewtude. Ɓe mbaali yewtude, ɓe nanondiri e haala. Kono won sarɗi gooto mo Kumba waɗi. Won sarɗi gooto mo Kumba waɗi e dewgal muɗum. Sarɗi dewgal Kumba ko ma ɓursir neene muɗum ina heli haa ñoote. Samba jaɓi, wi yo addane tawre nebam. O addana tawre nebam, o totti Kumba, o wi yo harlan mo ɓorallaaji, o ñootira ɓursirde nde. Kumba qirli, waawa harlude e tawre nebam. Samba wi, "Sa harlino, ma mi ñoot ɓursirde nde ko yaawi." Kono eɗen keddora namdal gonngal, kono eɗen mbi yewtere men gasi. Eyi. Ɓe mbi yen nja. Namdal men battindingal, dewgal maɓɓe humaama. Samba dambiima haa gasi ni, Samba are hoodde. O fotti e worɓe ɗiɗo, ɓeen worɓe ɗiɗo, ɓe o fotti ɓe mon kamɓe. E nde ɓe njehi nde, holko Samba nalli ɓe? Hol finde nde o rokki ɓe? Eyi, finde nde, o wi safalɓe, so on njehii, mbiɗo jogii debbo ina wiyee Kumba Maandiiɗo. Mbiyon mo, mbiɗo nelda mo jawɗi ɗiɗi, ndaneeri e mboɗeeri, e ɓaleeri, ndaneeri e ɓaleeri. So on njettiima, yo ɓe mbar ndaneeri ndi, ɓe ndokka on ñaamon. Ko ɓaleeri ndi, ɓe kuma ɗon haa mi ara. Nde ɗo finde o rokki ɓe. O rokki, o wi so on njehii, mboɗo jogii debbo ne wiyee Kumba, o maandiiɗo. Bon, mami neldu mo jawɗi, mami neldi toon jawɗi ɗiɗi, ndaneeri e ɓaleeri. Jooni noon, ɓayri ndaneeri ndi ko kawwoori, yo ɓe kirsa noon jawɗi ndaneeri ndi, ñaamon. Ɓaleeri ndi yo ɗon, yo ɓe kum ɗon haa mi ara. Wadde ɗum ko safalɓe ɗiɗo ɓe wadde. Eyi, safalɓe ɗiɗo. Ko boɗejo, ko ɓalejo. Ɓalejo, eyi. Boɗejo yo ware, ɓalejo yo hume ɗon haa wara. Haa wara. Eyi. Kadi, Kumba faami nenal ngal. Noon wadde ko ɗon, a jaaraama no feewi. En mbaɗi ɗum, ko mbiyata ko, Morlal jeeri. Morlal jeeri. Kono ni ene mbaawa yaañaade no feewi. Wadde ko ɗon kadi jubbannde nde haaɗi, woni lahal yiiti mbeɗu mum. No waɗi kadi en njetti kadi kamɓe no feewi. Mo mawɗo Hamma, en mbatirta, ngannduɗaa hoore ma, eɗen njogii ɗo miñi men gooto, ngannduɗaa hoore ma, toujours omo yeeɓa yeewtere nde. Omo woni ɗo e ngannduɗaa hoore ma, en Maris. O wi ngannduɗaa hoore ma, hanti kala ko fayte batte yeewtere men, kanko ɓoornata ma, ɓoornata kam. Ɗum noon, wadde ɗum ne kadi ko joomum kadi, jaɓoowo yeewtere nde ko miñi men, wiyetee ko Alhaji. So jii ko ɓoorni fof, kanko totti en, en ɓoorni ɗum. Ɗum wadde kala yeewtere so Allah jaɓi, inchallah, kanko ɓoornata. Joomum noon, mi heddi wutte Baaba Hammat. Ɗum noon, ɗum woni ɗo e saraare o. Eyi, yo Allah yettin. Ko wiide tan, ɗum ɗo ko huunde seeɗa e geɗe ɗe fulɓe mbaawi waɗde. Eɗen nganndi, hakkille wonata koye, yahata koye miicaade. Kala hakkille miicotaako, oon hakkille ne fami. Nde wonno ɓe mbi wonde so tawii hakkillaaji njeeyeteno, keewɗi ma nde wonno moni kala sikkata ko hakkille mum ɓuri. Eɗen nganndi kam oɗo Kumba e oɗo Samba, ɓe mbaawi yaadude, ɗum woni lahal yiitiiɓe ɗum. Lahal yiitiiɓe ɗum. Ɗum noon, Allah jaaraama, technicien en jaaraama. Thiat, jaaraama, Mansour Sow. En calminii kadi Ceerno Ibrahima e denndaangal hettiyankooɓe walla yeewiyankooɓe meɗen. Kamɓe fof ɓe, no keewni mbiyi ni tan, ñiŋooje ɗe, e mbaɗee ni, mbaɗee ni fof eɗen padi. Gila e binndannde men jawtuɗe, ɓe mbaɗen orienté haa nganndi to paaɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah.